Yo jam kisiyee won he mooɗon, yo jam huuf en. Nguuree he Allah, jam wuura he mon, jam jonɗo ko yurmeende Allah. Esken Allah aywende, malaaɓe, ndaw, cootiigu Allah. Yeewtere men noon, yonto fof, gila puɗal kam haa mutal, ko yeewtere Allah tan, e diine Allah, e nelaaɓe Allah, e annabaaɓe Allah, e waliyaaɓe Allah, e cuuɗi Allah, e petle Allah. En ngalaa so wonaa Allah, e diine Allah, e jiyaaɓe Allah ɓe. En njiɗɗen wiyde deftere haaleteende nde ina jippi ɗo wiyetee juulirde Are Male ɗen Mbakke Ruuhu. Deftere nde haali ko Pulaar laaɓɗo tos. Te kadi a taw wonaa he bele am miin Baaba Malaaɓe, ko he dow bele Allah mo ngannduɗaa o jeeni hoore makko diine. Caggal noon ndeen en mbiyii diine ko diine Allah. Diine waawataa wonde jeyal am miin walla jeyal baaba am. Njiɗmi laɓɓinde, poɗɗo reweede tan ko Allah, poɗɗo mawnineede ko Allah. Kanko Allah noon, nde o yiɗnoo haa mawninen mo, en mbaawataa mo mawninir no weldan men fof taw fawaaki e dow laawol. O addi nelaaɓeeje ɓe o neli kanko Allah. O addi annabaaɓe ɓe o jippini, o addidi he maɓɓe heen woɗɓe defte jippiiɗe. Ɗeen defte kollii en laawol no mbaɗten njahen to Allah. Deftere nde wiima to Jam Jam Padaar, miin Sayku Alhasan Mbakke Ruuhu Baaba Diine, mi yamiraa si wonaa yo on ndew Allaahu gotto mo, nii no Muusaa wiinoo ni he Tawraat, nii no Daawuuda wiinoo ni he Jabbuura, nii no Eesaa wiinoo ni he Linjiila, nii no Muhammadu wiinoo ni kanko ɓurnaaɗo he nder Alqur'aan. Nden deftere nde yaɓɓi tan ko ɗo teppere defte Allah njaɓɓunoo e ɗo nelaaɓe Allah njaɓɓunoo. Njiɗmi wii ko gila to baaba Aadama haa tuggi hannde oo ɗoo ñalawma mo ngonɗen, annabaaɓe e nelaaɓe e moƴƴuɓe Allah ƴeɓtaaɓe haa yottii e Seekh Abdul Qaadiri Jaylaani e Seekhana Ahmad Tijjaani radiyallahu ta'ala anhu, yo Allah wele mo, on kam Allah welanooma mbo, haa yottii e kalifa meɗen Seekh Ahmad Bamba Mbakke to Touba, Alhajji Malick Sy to Tiwaawoon, Alhajji Mouhamadou Saydou Madina Gounass, Njool Toorooɓe, haa njottoɗen to Alhajji Ibrahima Niass Cheikhul Islam to Medina Baye, njahen to Imamullahi to Dakar, njahen to Sokone Alhajji Ahmad Dem, en ngaccataa Mbour ɗo Alhajji Ahmadou Baro Mbour, en ngaccataa Alhajji Mouhamadou Diop to Buduk. En ngaccaani koreeji meɗen, banndiraaɓe men hallifaaɓe ɓe ngannduɗen kadi to Njaasaan. E hallifaaɓe diine ɓe ngannduɗaa ɓeen ɗoon fof en mbaawataa ɓe limtit haa to Fulayda, to Seydi Alhajji Ali Thiam, to Medina Elas. E hallifaaɓe diine meɗen to Saare Ceerno Baaba Ñoomi. E hallifaaɓe men goɗɓe ɓe en mbaawataa limtit, ɓee ɗoo fof ɓe ngarii ɗo, ɓe ligganiima Allah. En innat ɓe, innirten ɓe ko ɓe fotɓe inneede, innirten ɓe. Allah tigi innii ɓe, innirten ɓe. Ɓe ligganiima Allah ko ɓe nginnirtee. En nginniraani ɓe yawre walla ko nanndi e mum. E si ligganiiɗo Allah fof, so ligganiiɓe Allah no limtee, maa joom inne. So ɗoon ɓennii noon, deftere wiyeteende nde Jam Jam Padaar arii okkude yamiro he Ruuhullaahi gartuɗo o. Haala ka, deftere nde ko binndi jaati peeñi, ɗi cuwanooka yiyeede. Tawde en njiyii wonaa binndi français, wonaa binndi anglais, wonaa binndi espagnol, wonaa binndi allemand, wonaa latin, wonaa arab. Ko binndi jaltuɗi kesi, ko binndi Afrik. Ɗiin binndi Afrik ngardi e deftere nde. Nde deftere ina jaɓi defte jippinooɗe fof, kono kadi nde tottirii yamiro to nde heɓi to, Allah yamiri yo Pulaar o juulire. Ɗum wonaa he bele am. Ɗum wonaa he bele am. Wonaa hannde fedde nde woni Fulɓe. Wonaa hannde fedde nde nani Pulaar. Nde yamiro mum heɓaaki, waɗanooka. So a yii waɗaa ko yamiro mum heɓi. Wonaa he dow bele am, ɗum waɗi ko he dow bele Allah. So ɗoon ɓenni, ina wiyee suudu Kaaba ina mahaa e nokkuure he. Ɗum wonaa he dow bele am. Ko nelu arngu ngu ardi he o Ruuhullaahi peeñɗo, totti yo suudu Allah mahe hajjeteendu. Ɗum ko ñande 10 Haaram, ko darɗe tati waɗetee, darnde fof ina jogii debbaali tati, woni kabbiraali tati. Juuliree Pulaar laaɓɗo cer he dow bele Allah. A taw kadi lunndaaki hay laawol diine, lunndaaki hay kalifa diine, lunndaaki hay laamɗo, lunndaaki hay gaynaako, sabu doole ko doole Allah. Allah imminaani fedde nde njahee lunndoyeɗe. Allah immini fedde nde ko njahee ngonee maccuɓe am, ndewon kam, khassatan, bi khassatin. So ɗoon ɓenni, deftere jippiinde nde, jamirooje ɗe fof, Waktuuji jowi ɗi, fedde nde na juula ɗum. Fedde nde na hoora lewru koorka. Fedde nde na itta asakal. Woɓɓe noon no mbiyatoo ɓe kirsat sukaaɓe maɓɓe. Haawi kam, njagga gooto he fedde he kirsaa mbo, ɓe njooɗoo panma haa mbo wuuri. Ɗum de wonata koko haawni. Ɗiin haalaaji ngalaa ɗaɗi. Woɓɓe mbiima, o ko baam makko o felli, o wari mbo, o lomtiiɗo jooɗorde nde. Neɗɗo halfa yimɓe to baŋŋe laawol Allah. Aan pellaa mbo, mbaraa mbo, njooɗoɗaa ɗon kadi ɓeen hurlinooɓe mbo kurlo ma, omo ɓe yamiranno kadi aɗa ɓe yamira, eɓe ndoga ɓe mbaɗa. Kaan haala alaa ɗaɗi, kaan haala alaa faayida. Yo yimɓe ɓe kul Allah. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Yidde ñifirde fooyre Allah nde kunuɗe bonɗe ɗe, tawa kay hulde Allah. Ɗum noon ko mbatten fof, yeyde doole alaa, yeyde cuusal alaa, hollirde miin woni kaari alaa. Ko mbatten fof pawen ɗum he dow tawna weli Allah, ina weli Nelaaɗo Allah, ina weli defte Allah, tawna yaadi e yankinaare e neydi. So ɗon ɓenni, Buun Diini, aan e Eesa Mbakkeru, simoore battilaaɓe Allah, meme ɗum seeɗa ina haali kulle wata ndaarane Allah, so wonaa ndaarane Allah Joomiraawo. Wata ngoppe laarande Allah, oɗon ndaarana seyɗanuuji. Wata keɗanoɗe seyɗanuuji, keɗanoɗe Allah. Ko watte ko fof foti wonde taw wata takku seyɗaani hay tus. Yo won ko he Allah Joomiraawo tan ko watte ko fof takki. Wata ngone eɗen perti gite men ɗe taw jinngande diine Allah o haa goonga feeña alaa he meɗen. Nden taw en ndaaranaani Allah ko poɗɗen mbo laarande ko. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe juulɓe, min mi wi'i on yo jam huuf en. Eesa Mbakkeru, jooni, mi mooliima ɗo Allah o yaltina en e baŋŋe seyɗaane ndiwdaaɗo e moƴƴe Allah, min ɗum Allah o jiiɗo mo yurmeende huuɓtunde aduna, o jii yurmeende hertoraande laakara. Tolniima sella wona goonga ko Nelaaɗo battilnoo ko e Samadu. Tolniima sella wona goonga ko Nelaaɗo battilnoo ko e Samadu. Lam yalid wa lam yulad, jibinaani jibinaaka. Samadu feeñiranta en ko elle duulere ranere taal yaawnde ko mappi majal. Nde wonnoo ko konu Allahu na yaada e doole baroowo. Samadu fitta leydi ndi haa laaɓa ni no melde fiyaande kippe. Samadu fitta leydi ndi haa laaɓa ni no melde fiyaande kippe. Añɓe diine Allahu momte e dow leydi he, ndutte he Allah ɓostoɗon. Ñande leydi wakloto, ndi wonta ko jiida e ko ndi wonno ko asamaanuuji njowte e cowe. Tagoore nde daro tiindo Joomiraawo e laamu mum. Tagoore nde daro tiindo Joomiraawo e doole mum. Tagoore nde daro tiindo Joomiraawo e konuuji mum. Tagoore nde daro tiindo Joomiraawo e hulɓinaade mum. Allah wiya, "Heeley tagoore am min Allah. Hoto lambeeje mon joomen doole en. Heeley tagoore am min Allah. Hoto mawɓeeje mon joomen duuɓi en. Heeley tagoore am min Allah. Hoto albeeje mon joomen jawɗe en. Heeley tagoore am min Allah. Hoto annduɓeeje mon joomen defte en." Tagoore nde fof deƴƴa waɗa tek, hay gooto suusataa jaabaade tagɗo o. Annabaaɓe e nelanooɓe fof nodde ndenda kawrita. Defteeje njippinanooɗe fof lelne yeeso men. Ruuhuji laaɓɗi ɗi ndenda cujjana ko Allahu tagɗo o woni jooma men. Mi innum Allah jiiɗo mo yurmeende huuɓtunde aduna, o jii yurmeende hertoraande laakara. Min tottiino Muusa padar goongaaji Allah fii haa fewta ɓesngu Israa'iila. Min mbaɗi heen foyre jalbuunde hay so jalbana Firawna e haa Amaan. Kaaruuna jeyanoo ko e fedde Muusa, o aldiri ñaamo e nano haa o laati bewɗo. O dartii Muusa, o felliti ko maa o saaka fedde nde. O laari caga baas gacco cuppurta mo hersata. O totti mo jawdi limi heddeeji yo on wi'i to ko Muusa annabi o reedini mo. Allah halkidi Kaaruuna e jawdi mum. Leydi ndi moɗi Kaaruuna e kala ko o joginoo galleeji e jawɗe. Woni nimse ɓe woɗanooɓe darorde Kaaruun. Ko miin Muusa wannoo haa Allah o faldi mo e kudar. Baliya ko dokkaaɗo amen, mo min dokkani koye amen nder e boowal. O isori Muusa tati ɗo soppunooɗo laana ka e ɗo warnooɗo o suko kiitaaɗo. E nde o fewtini maade ni alaa hay gooto gannduɗo haa anndidi si wonaa Allah. Min tottino Daawuda padar goongaaji Allah fii haa fewta ɓesngu Israa'iila. Min mbaɗi heen fooyre jalbunde hayti jalbana Jaaluuta e wanooɓe mum. Jaaraama Daawuda, min ƴeftirno ma tan hooreyaaji ko haa pewtina ñaawooje ɗe. Dukkuuji fof yo itte haa laaɓa mbele haa goonga wona goonga. Daawuda yooɗi lomto ƴeew tan Suleymaana daw dokke jooɗɗe. O laami yimɓe yo jinneeji hay seyɗanuuji o fewjanat. O haalani hoohooɓe mi anndinaama haala colliiji mbeɗo huncana ganndal diine njaɓre Allah koɗen nder ayndu he. Muusa jubbeyi to e leydi Saba e Bilkiisa e laamu mum. Yimɓe Saba njiɗi sootoraade jawɗe ma doole kono alaa jaajɗo feere haa heɓti Allah. Bilkiisa jebbiloyi to Suleymaana ɓe kawri e ɓe naata o yi ndalla ka kayal yalta o faayi. Nde o heɓtini o wi mi woppi rewde kala ko wonaa Allah. Mi yaada e Suleymaani haa les joomam. Allah jaaraama, on njaaraama, banndiraaɓe hettiyankooɓe. Ɗum ɗo ko deftere wiyeteende Jam Jam Padar, njaheten ɗo e muɗum, taw kadi wonaa he dow bele am, ko he dow bele Allah, e dow bele Nelaaɗo Allah. Allah jaaraama, banndiraaɓe hettiyankooɓe, on njaaraama. Yo jam huuf en, Esa Mbakke Ruuhu e Buun Diine Mbakke Ruuhu, mbatte he ɓolol seeɗa, mbele ina heccindina ɓerɗe jiyaaɓe Allah, ɓe Allah winnani maluyeeji. A anndat no pirlitirta ɗum. Mi mooliima ɗo Allah, o yaltina en he baŋŋe seyɗaane, ndiwdaaɗo e moƴƴe Allah. Min ɗum Allah, jiiɗo mo yurmeende huuɓtunde aduna. O jii yurmeende ertoraade laakara. Onon battilaaɓe Allah, fedde malaaɓe. Onon ɓiɓɓe foore Allahu. Nguurane Allahu, wota nguurane seyɗaane. Ndaarane Allahu, wota ndaarane seyɗaane. Nanane Allahu, wota nanane seyɗaane. Uurnane Allahu, wota uurnane seyɗaane. Kaalane Allahu, wota kaalane seyɗaane. Miije Allahu, wota miije seyɗaane. Ngannde Allahu, wota ngannde seyɗaane. Jagge Allahu, wota jagge seyɗaane. Njahe fii Allahu, wota njahe fii seyɗaane. Laawol joomam ko ñaamo, ñaamo ko ñaamo haa nder alijannaaji. Laawol seyɗaane ko nano, nano ko nano haa nder jahannama. Onon battilaaɓe Allahu.